الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio tilde dubango e onon ɓeddiɗo groupe whatsapp groupe nafoore mere andu diine ma on calminama on juurama ceerno ousmane waɗan en rutto caggal hirande ujunere e temennayyi e capantati e jeenayyi ko nden oɗo aya tedduɗo jippi ceerno ousmane nden hirande ko woni ɗum woni fergo al moustapha sallah sallam i enen feere men wona 31 e Noël ala wona 31 e Noël heɗo mi jangganma aya o mi haalama Noël ko watte hen 31 ko watte hen jamma mo ganduɗa Allah ne ƴette hen waala yarede waala simmede waala fijede mbiɗen gonno koye wadde célébration diine men ala fijirde bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah julde natti wonde dewal Allah haran natti wonde dewal Allah pentuɗen dewe Allah mbiɗen ko dewal Allah ñande hen kala suka debbo mo wawano yaltude ko on jamma yaltata pappis mawlo e Fouta kumbis mawlo e Fouta ko toon ɓe pettata ko ɗon ɓe pottoyta wala wofede Allah rewɓe jooɗo jaltina daɗe mumen cakkaji ne goni hen ɓene mbaɗi xeesal ɓene ɓetti wudde Dubayi ɓene ɓoni wutte Dubayi ɓene pawdir koyɗe mbiɗa gonɗa ko rewta ene fette ko yimate ko a anda ko woni gonɗima ciwaki a woyani a hulani a jertaki a tubani sappeji mbaɗe ɓeɗo ummi ko Dakar ɓe ummi ko Nouakchott ɓe gone salminde ɓe dokka akkola mbiɗa koye dewal Allah gonɗa yo Allah yurmo en yaafo en bandiraɓe sehilaɓe en mbaydi dina al moustapha sallah sallam kono sen jiggananimo ko Allah jigganatamo ceerno Ousmane ko Allah wi keɗe bandiraɓe julɓe illa tansuruhu faqad nasarahu llah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا لا إله إلا الله لا تحزن hoto suno Allah wonde ma al Mustafa sa wonde al Mustafa ko Allah wonde ma gonda Abou Bakr tino hoto suno لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر كان عثمان فرتن آية على هر فرت آية حال تاريخ من إن غندا نتي عند تاريخ من إن غندا نجتن salaire ne joɓerɗen enen gandi Noël en gandi 31 hande ko nogase jeenayyi taske bandiraɓe sehila joni hiran darto muuri nde julɓe dari mbi bandiraɓe calendrier men holno wayata Oumar Al Farouk mo ganduɗa laabi jeeɗiɗi omo haala Qur'ana an tengtina ko haali ko bandiraɓe sehilaɓe so Oumar ƴetti lawol seyɗan ƴetta lawol gongol kono nde wonno en natti farnora diine men en ganda tarikh men en ganda hande no foti en ganda janggo no foti Oumar wi mbaɗe fergo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tarikh mon ceerno Ousmane fergo nelaɗo holko opi ko makkatal mukarram funnangue makko ɗo yiɗi ɗo allah qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha ma huccit makka so Allah jaaɓi omo huccita Jérusalem o ƴetta kaaba waɗo hakkude makko e makka e Jérusalem omo juula bandiraɓe sehilaɓe o wi ɓe mbiya la ilaha illallah mallam ɓe cali ɓe mbi piyemu ɓe mbi jomomi ƴiyal ɓe mbi mbarimo ɓe mbi liggoɗemo holko waɗi ceerno Ousmane o dillini sababu bandiraɓe sehilaɓe fergo nelaɗo sallah sallam c'est extraordinaire sen kaali ɗemgal nehɓe en ɓe bandiraɓe julɓe yimɓe ma gon joyo naati hen nden makkanaɓe tampinimo o wiya han kadi udina lilladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim qadir o andi han kadi haade koko jogoɗo wadde ko jogoɗo ferte makkanaɓe no mbayi hurade mo ni foof hol sababu ceerno toon o wiɓe de hotoɓe ndew allahji mabɓe yoɓe ndew Allah goto o ɓe mbi a jaala al alihata ilahan wahida inna hadha la shirku ɗum koye wawa wonde Allah goto loode shirku natta waɗede o ɓe qulu la ilaha illa tufli mbiya Allah ko goto nangi Allah goto o cukkuɗen e mala ɗum ɓe cali no hewɓe man mbaɗi hande ne cali sukkade makko al Moustapha sallah sallam ɓe ƴetti jawdi maɓɓe ɓe ndesdimo ndewno ko amin jol makka yalen gën o wi ali ɓe pewji Jibril are makko wimo hoto walɗo walde maɗo koɓe yiɗɓe wardema o ɗaftani ɓe
o wujjanani ɓe o jamfaki ɓe o fiyani ɓe mbiye la ilaha dutɗe e sunna male ɗon ɓe mbiye mbaramo oy ali leloɗe lesam ɗo ali leli ɗon makkanaɓe gari ɓe pewji bonande وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين بيوجي كونن فير مابي الله بني بيجي بندرابي جولبه ويالي هوتو هول لا سامدو علين بدر سلام مako dem di jogi bandirabe selam o hulani o fayani makkanabe ngari sagatabe goto jogi jassi be bi yom barmo tan sunna o nyifa hankadi yi e makko fecce e ledi arabe ويستيب وجعلنا من بين أيديهم صدا ومن خلفهم صدا فأخشينا فهم لا يبصرون وجدت ليد وقول لك كيما بندراب سو يلتي ودي جيدو سغرابي عرب ودي اتانتابي لي كوماندو قريش هافربي ويكون باتملو بي امبادي محمد عربين بارادوم وچوري وريدو وقول لك كيما ليد وي استغفر الله توبا لي ابو جهل نمتي ني فريمون ابو دي كوماندو كوم دي كارتو بل بويد وچوري محمد ulle koy mo leydi ɗum woni sa wi aɗa haɓoma hannde hoorema ulla ko leydi ka ɓocconde nange hoore kellewo o buki o ari galle aboubacry yumin aicha min o meeɗa arde min e oɗo saaha o yi aboubacry yaltin kala mo jeyaka e galle ma ya rasulallah ɗo ko ɓesuma tan woni ɗo o yi aboubacry mi yamirama ferde o yi sohba ya rasulallah sohba ya rasulallah mbeɗa yaadema o yimo eyi aboubacry woyi yumin aicha meeɗa yin neɗɗo no woya bojji paɗ ni o welti nde o faayi nelaɗo sallah ko jogorɗo ferde o ƴetti gueloɗe ɗiɗi o pardi ɗumen omo ñammina o pari oɗo ñalawma bandiraɓe sehilaɓe omo sohba aboubacry wona dillinde sababu o ƴetti jawdi makko o ƴetti galle makko o ƴetti ɓesgu makko fof o waɗe fergo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gueloɗe ɗi nanno bana mbiye goo o addi amir ibne faher ko gaynako makko abdoullah ibne qourayt on ɗo woni gps o abdoullah ibne aboubacry on woni gaddowo kabaruji on woni mbaɗo espionnage ene ƴeewa kabaruji makkanaɓe ne gara kalnaɓe ɓe jalti bandiraɓe sehilaɓe ɓe jii ɓe naate hayre nde ɓe naate hayre nde aboubacry ya rasulallah fat seeɗa mi naata ko wonko soppata wonɗo yo soppam ko warata wonɗo yo waram an guura sunnama yo wuur gaskane wonno ɗon aboubacry ƴetti waɗi hen koyngal mum oɗen tekkal waɗi koyngal makko nelaɗo afle makko mbarode soppi aboubacry guila makko beddi gonɗi ya rasulallah nelaɗo aboubacry ka memaɗo ima ha o tuuti hen o wonti salam bardan no jeygol wonirno salam to ibrahima ni mbarodi won salam to aboubacry bandiraɓe julɓe makkanaɓe mbi gare gadduɗo mouhammed fof min mbara ɗum barɗo mouhammed fof e aboubacry min dokka ɗum gueloɗe temedere ko ni ɓe mbaɗata way kono leele ni leele ko payka tan haalte ɗon way kono film kaboy ni amen mo atta po ko ni ɓe kaldanno ko leele tan ne jogiɗen nde ko leele mbaɗɗen ha daɗeɗen leƴƴi fof daƴiɓe en bandiraɓe sehilaɓe en ngala université e fouta makkanaɓe dogi gati ha jiime mabɓe goto mabɓe dari woni e sofde less e dow hayre aboubacry ya rasulallah so goto e mabɓe ne ƴeewi less koyeɗe mi yiyeten nelaɗo wima ya ababacry siddiq ko cikkuɗa ɗiɗo ko Allah won tata mumen an ka joom sunna ka jiɗɗo al moustapha yiɗ Allah ko Allah renatma ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن لا تحزن لا تحزن لا تحزن إن الله معنا هرسون الله كيما وندي لا إله إلا محمد رسول أن جلو تدو أندو دين ما أندو نلادو ما كا تدو دو بناتي هير ما كلام غير تاي فودو أري أدي ما بدون سبيني دون بي دو بناتان دو بكوتي خائبين بكوي aboubacry wi amir ibne fahir ko gaynako makko yo aynu baali mabɓe jamma addana ɓe ɓira kosam asma ne woni reedu asma on ɗon woni yummum abdoullahi ibne zoubayr ibne awam ɓi deɗɗum almoustapha sallah sallam omo woni reedu o ngabbay hayre o addana ɓe ñamde bandira sela ɓe mbiyan tan yo jibril addana ɓe ñaamde ala ɓe ndinin sababu abdoullah ibne aboubacry ɓe mbiya an ya nder makka ƴeew makkanaɓe holko kalata espion ɓe waɗ espionnage bandiraɓe ko ɗum ɗo woni diine men c'est complet ñamde provision camouflage gaynaka kosam ƴettude sababu la ilaha illallah onon gandi ali ko haɗi ɗum ferde nelaɗo mo heddo makka so makkanaɓe gari kalisam mo ɓe ndesno kamo tottaɓe ɗum amin al moustapha sallah ɓe mbi jol makka nana ara amin ari oɗo woni al moustapha mbiɗa ya ñamtino a fotan hersude diina ma kala
aspect e gurdam kala état e gurdam sunna makko non ɗon sallllahu alayhi wa sallam hoto hersir dina ma ɓe gadda ñamde asma adda ñamde ɗum woni reedu aboubacry adi galle wi asma to bamma woni o mi anda o fi asma hello aha joom bida ko non waɗa fiyata ko rewɓe aboubacry fiimo hella o fuller leydi bammum aboubacry ari wi asma to bamma woni o bam kay yeehi o pri on kalis o ha kalis ha heewi asma ƴetti kaaƴe waɗe dow fallantere foy hen darab walla foy hen tekkere bammu aboubacry ko ɗum ɗo no memmi o aha bamma wonko oppane kalis deke aboubacry oppanani ɓe mbuuɗu o kalis makko o waɗe diine al moustapha sallah sallam ɓe mbi ɓe gaddi provision ɓe gaddoyi abdoullah ibne orayqit oɗo ko guide oɗon andi jeeri omo andi waalo mbi holloymin lawol madina ƴeew o ƴettani o tufitino o fayi madina ala o fa caggal o fayi rew worgo taw wona toon o faano o waɗi camouflage bandiraɓe seeɗa oɗo woni diine men diine technique tactique mathématique physique sport football fof gilli fof nana diine men bandiraɓe sehilaɓe wona ƴetta gueɗel gotol mbiya ɗum woni diine ala allah wi ko ya ayyuha alladina udkhulu fi silmi kafa hoto sifta hoto yejjin hande ko ujunere e temene e capantati jeenayyi fergo al moustapha o oppi makka saabu dandude diine makko namde hoorema mbala ka premier walla a meeɗi dandude diine ma oumar ibnul khatab ko premier wonno aboubacry ko premier kanko woni premier caggal annaba bandiraɓe sehilaɓe illa tansuruhu faqad nasarahullah wallahi son jinganani ma allah jinganmo bandiraɓe sehilaɓe darso o ma jur hande nden makkanaɓe ndeeƴi guilotene dutta e mabɓe surak ibnu malik wodi gara wi ana min jii yimɓe ɗiɗo ya rawnaɓe jiirto ɓe o wi ala wona ɗum ko kaare omo andi de ko nelaɗo aboubacry o dogi o ƴetti puccu makko puccu meeɗa libdemo nde waɗi pucci ɗimo laabi ɗiɗi o dogi haw ɓadi almoustapha sallah sallam koyɗe pucci naate leydi o wi ya rasulallah duwonomi puccam ngu darɗo o duwonimo pucci yalti o faya nelaɗo kadi pucci naate leydi kadi nelaɗo wimo artami rokkuma o wi nelaɗo waɗnam aadi la ila bandiraɓe ɗum ɗo woni kawis extraordinaire kanko ko kefeero nelaɗo ko diwaɗo ne yalti makka o ala gueloɗi waɗi gueloɓe ko aboubacry jeeyi ñamlimo gueloɓe ne jogui gueloɓe o wi suraka majjin makkanaɓe mi rokkuma jawe lamɗo perse lamɗo kirsa ƴeewum hawake mbiya ceerno sam mi rokkima 6 gonɗo maison blanche ni caggal fatu kisra nde force joom jeygol en poola oumar ibnul khatab e jamanu mum hedde duuɓi capantati jawe gadda suraka tottaɗo mbiya aha ɗum ɗo nelaɗo fonnoma sallllahu alayhi wa sallam suraka rutti o wi nguɗo puccu ko nanni koyɗe mo leydi ko wona maire o rutti omo andi ndeke o meeɗa liɓede puccu meeɗa libdemo ɗum ɗo kabaru moɗo kabar al moustapha sallah sallam aboubacry rewa yesso nelaɗo o rewa caggal nelaɗo o rewa nano ñelaɗo o rewa ñaamo nelaɗo nelaɗo wiya aboubacry ko mbatta ko o ya rasulullah tuntintoɗo padmi baɗɗo embuscade so felli yana yam so fiilañal yana yam so mbarode ari soppami an guura bi abi anta ummi sallllahu alayhi wa sallam koye tarikh makko goɗɗon en jettima duuɓi ujunere e capantati e jeenayyi ko rottoro mbatten en jeeyi caggal en garditima ɗo andu diine ma e oɗo tarikh bandiraɓe sehlaɓe janggo fuɗɗoto janggo woni capantati taske bandiraɓe sehlaɓe ndeysa nde o yalti o woɗɗoyi o rumti o ƴeewi makka o wi makka an ɓuure leyɗele an ɓuure guure so wona noon banda men jaltini kam mi yaltata kono o yaltinama kono noon sunna makko mayata kanko o mayata hol sababu wurata ko golle e balle gurdam makko e balle makko nan ɗo yimɓe heɓɓe maayi jejjitama yimɓe heɓɓe maayi ñande fof jiiɗama ye oɗo ko oumar wiyete o ko aboubacry o ko mouhammed wiyama britania london ɓuuri hewde inɗe innira fof ko al moustapha mouhammed sallllahu alayhi wa sallam bandiraɓe sehla non hoto hersan diine ma andu tarikh makko wona 31 waala allah waala ƴettede mbaala amde wa qalu tahada llah walada subhana ɓe mbi ko annabi isa ko ɓi allah subahana taala hadisul qudsi o wi ɓi adama ƴettimama o fotani ƴettademi waɗi mo ƴettat o yimɓe jogui ɓiɗɗo ƴe mbala amde a anda tarikh annabi ma shirk ne waɗe bida ne waɗe mbala amde jomiraɗo ƴette mbala amde la ilaha an yeehi mawnide gartoɗa a towa andu diine ma farnore diine ma andu haaju ma ñande yimɓe dogatma nde ko al moustapha sallah kañum tefantuma oɗo noon aɗa foti jokkade makko saɗi tefanede janggo aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim